Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e alluwal men refto. Ngal ɗo alluwal noon ala ko woni e maggal ko a jangano, sabu mi hollima anani mi hollima mi hollima mi hollima o mi hollima u masɗe Pulaar ko ni foti ari ardi ɗo tan kaɗata e jangde maɗa, hankadi a yalti e majjere masɗe Pulaar. E ɗo so wayni foɗani ko so wayni pooɗa mbiya gotel hoto foot, ɗiɗi pooɗa gotel hoto foot mbiya ɗiɗi pooɗa mbiya goto hoto foot mbiya ɗiɗi pooɗa mbiya goto hoto foot ɗiɗi pooɗa mbiya hankadi a yalti e majjere nde. Ɗo noon andete maskal ngal ay anani ɗo ko ba, ɗo ko a woni ba, foɗani wode basa foot mbiya ba. Ay ɗo ko porgal wode mbiya ba. Ay ɗo ko bi pooɗa mbiya bi. Ɗo ko be foɗani ɗo mbiya be foɗi. Ɗo ko bo foɗani ɗo mbiya bo. Ɗo ko bu ɗo ko bu. Ayde joni non ɗeɗo cuɗata, ɗeɗo cuuɗa ɗeɗo heddo a e b mbiya ab. Sa wattima hen mbiya bab. Ay sa suudi oɗo heddo a e b mbiya ab. A wattima hen mbiya bab. Ɗo cuuɗa oɗo heddo i e b mbiya ib. Sa wattima hen bib. Ɗo cuuɗa oɗo ba heddo oɗo i e b mbiya ib. Battama hen mbiya bib. Cuuɗa oɗo heddo e b mbiya eb. Battama hen mbiya beb. O woni e b wona eb. Battama hen mbiya beb. Ɗo e ɗo woni ob. Battama hen wona bob. Ɗo woni ob. Battama hen mbiya ob. Ɗo e ɗo woni ub. Battama hen mbiya bub. Ɗo e ɗo woni ub. Battama hen mbiya bub. Ayde wadde en gandi ala ko woni ngal ɗo alluwal ke en jangano. Ɗum ɗo tan taftoma nan ɗon mbasa heñade, mbasa heppude jam jam. Ba, ba, bi, bi, be, be, bo, bo, bu, bu. Ɗo noon ɗeɗo cuuɗata ha gayna, ittaɗe ha laaɓa. Heddoto tan ko a e b, ab, ab, ib, ib, eb, eb, ob, ob, ub. Mbattaɗe hen noon on saka jiya daña bab, bab, bib, bib, beb, beb, bob, bob, bub, bub. Waɗirandani hami ƴewdoma saɗa fama a jangina ab, ab, ib, ib, eb, eb, ob, ob, ub, ub. A jangino bab, bab, bib, bib, beb, beb, bob, bob, bub, bub. Ɗo noon ko jiɓodira ha gara cernana hoorema. To yam ya bab, ab, ƴetta ɗo e ɗo. Siyama ab, ɗo e ɗo. Siyama ib, ɗo e ɗo. Siyama bib, ɗo e ɗo. Siyama eb, ko ɗo. Siyama eb, ko ɗo. Siyama ob, ko ɗo.
so yama ob ko ɗo, ub ko ɗo, ub ko ɗo. Ngara mbiya joni fof tarti nenda bab, bab, bib, bib, beb, beb, bob, bob, bub, bub. Ɗo noon ko masɗe ɗe goni ɗo. A, I, e, o, u. Hayde heftoma nan ɗon, ƴettu kuɗol ma e karne ma, ngara ceernda ɗo an, ƴetta ɗum ɗo mbaɗa bange wona ab, ɗo wona ab mbaɗa bange, ib mbaɗa bange, ib mbaɗa bange, eb mbaɗa bange, eb mbaɗa bange, ab mbaɗa bange, ab mbaɗa bange, ub mbaɗa bange, eb mbaɗa bange. Garta kadi mbaɗa ndani wona ab, mbaɗa nani wona bab, ɗo wona bab, ɗo wona bab. Mbatta ndani wona bib, mbatta ndani wona bib, mbatta ndani wona beb, mbatta ndani wona beb, mbatta ndani wona bob, mbatta ndani wona bob, mbatta ndani wona bub, mbatta ndani wona bobu. Hankadi wona jangde ma woɗɗoyi a ɓallima wawde. Yo Allah wallu, yo Allah newon, yo Allah reen. Hankadi ba gasi, ba gasi ko jangete hen e hewde e famɗude ko ni foti. Ene wawi wiide ko heewi e defte. Hankadi Allah ma gasi, gasi gasi, gasi gasi. Alhamdulillah rabbil alamin. O ko musidɗo mon, giɗo mon almudo mon nder e Bowal, Yaya Ly Kolo Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. On jarama, wa salam.